Salamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. E ɗo juutata, ko vidéo on seeɗa ni moni o waɗande. E écoutez Alpha Condé nan. En tant que chef suprême, armée, tous corps confondus, je m'adresse à vous en tant que chef suprême des armées. On to wonɗa chef suprême des armées, ko hombo laamiɗa? Turki, hiɗa dogi e jooni a wartu ka leydi. Nde ɗayna goɗɗo woni yeeso, wonu yeeso. Écoutez mo dey. Honde tuma woni ɗuma? Ay wino ɗum. Donc a jooni mawɗo, andi o mawɗo mi anda si o dérangeali. Ay wino, a laamitotako la Guinée aduna. An a laamitotako la Guinée aduna. Aujourd'hui, vous êtes devant l'histoire. Les forces vives ont appelé le peuple de Guinée à se débarrasser des narcotrafiquants qui ont usurpé le pouvoir. Narcotrafiquant, na narcotrafiquant, ala wonɗo bandijo ɓuruma. An a laamitotako ɗo aduna. Deuxièmement, Dumbuya no ɓurani men ma laabi 100. Waɗ ɗum ko hakkil ma. Ndaareya, ko ɗum min non, force vivant ko mauvais. On jaɓata ko mo wolani on kon. Ma Alpha Condé o, pendant 10 ans mo warde yimɓe. Organisa élection ji o wujja, o mutina, o fella. Ko njelo woni sabu won ɗo hannde. E woni, ko njelo woni sabu woni keynguɓe. Ko njelo woni sabu woni aliyatimaɓe. Ko ɓiɓɓe njelo perdi l'école mum. Ko famille ji njelo wulli. Ko axe ɗo. Ko fayɓe njelo waali hannde Bambeto ka berɗe. Na sabu Alpha Condé berɗe Bambeto créira. E a victime ɗuma Bambeto ɗo créira. Wattane ngila, écoutez mawɗo on ko bandijo. Ko En massacrant massivement le peuple. Vous avez le choix. Ou vous mettre au service des narcotrafiquants et massacrer le peuple et tomber dans la poubelle de l'histoire. Ah, donc, kamɓe wonnoɗa warde ɓe ngarna peuple. Ko ɗum mi inni onon ɓe wonɓe innude hannde, e gongore, a yeggiti fi waali ɓen. Donc, annditugol waali ɓen ko tawtugol o wallinɗo ɓee ɗo, o ɗo, o ɗo, o ɗo, ndaare mo de, tawtugol o ɗo. Kadi, yimɓe goo maaya, ko ɗum woni annditugol ɓen quoi. Onon tawtuɓe Alpha ɓen, gollidi Alpha ɓen fof, ɓe waali ɓe ko berɗe, ɓe weltanaaki on. Ɓe yiɗa on, ɓe weltanaaki on. Mawɓe maɓɓe kadi weltanaaki on. Ɓe weltantaako on kadi, ɓe yarlanaaki on kadi. Kala collaborɗo e o bandijo ɗo, mi weltanaaki mo. Histoire, ou être fidèle à votre tradition de vous mettre aux côtés du peuple pour nous débarrasser des narcotrafiquants. Donc yimɓe ɓe wonnoɗa warde ɓe am, ɓen ɗo nayi peuple on tawa quoi. Ɓe plus de 500 et quelques ɓe warɗa, wonɗa sabu Nzérékoré sunnindiri, wonɗa sabu yimɓe fella, hay auto présidentiel on ɓe felli. Donc ɓen ɗon an, ɓen ɗon donc na peuple on non quoi. Hein? Ko ɗum min yo mandi, yo miijito ko moni o wolande ko. O force vive, ko mauvais yagal. Écoutez mawɗo on no wola. Bandijo, warɗo yimɓe, yari yimɓe. Hannde ko ƴiiƴan tun. Pour les forces armées guinéennes, la défense de la patrie et du peuple n'a pas de prix. Écoutez. Ono wawi wolande ɗum. Si organise une élection libre et transparent, o jonniti élection gagnaaɗo on, o yi hewtayno ɗon. Aray, hannde mi yi buyno attaque e Alpha Boubacar. Alpha Boubacar ko woni kon ko goonga. Ko parce que hankin, kanko mo tawa ko axe. Mo anndi ko ɗum woni feƴƴude ko axe. Mo anndi yimɓe felleteno. Ɓe ƴetta pick-up je ɗen, ɓe yaana yimɓe barmuɓe, ɓe naɓa ko laptanji. Si anndi onon on wondi Alpha ko parce que yon anndu onon ko mauvais. Ko mauvais. Jooni ɓe saliɓe menen men surranenami. Wari pay ko plus de 702 prisonniers politiques o acci ka kaso. Mawɗo, lannuɗo, wonɗo mayde, dictateur jo. Hannde ko o wonɗon collaborder mum. RPG damaro e innuɓe yimɓe dammi, ɓiɓɓe yimɓe maayi. Haray Alpha Boubacar ko no walde kon, ko parce que ko wona wareede kon, alaa mo welde. Si hannde Alpha Boubacar inni en grève moƴƴa, c'est très bon. Accompagnen mo. Ko goonga makko, so inni woto gooto, haray mi torki on, onon jeune de l'axe, iwɗo haa Kabelin. O yii vidéo o mawɗo. Hay so ko sabu vidéo mo Alpha Condé waɗi on fii yo yimɓe ɓe yaltu. Kala yaltuɗo, cela veut dire ko konngol Alpha Condé ngol nanɗa. Haray merci. Kala yaltuɗo mi yarlanaaki mo. Deuxièmement, onon jeune ɓe ɓen ko axe. Si goɗɗo waɗi o muusa e lan. C'est pour cela mi organise. Hannde alaa droit ɗo weltaneede ɓuri Ousmane Gawal. Wallahi billahi. Kanko organise, o wallitike sukaaɓe barmuɓe. Ah, on to ɓe ya. Il y a plus de cinq, il y a plus de combien de députés? On to ɓe waɗi. Hannde Ibrahim Diallo no jooɗi kañum kan no noddude manifestation. CDD force vive on kadi ko mauvais ɓe. Hannde Ibrahim Diallo ko no noddirta e yo politicien ɓe ɓe no mar représentant ka CENI, force vive on. Parti politique ji ɗin fof, hari ɓe retira ɗumaɓe maɓɓe ɓe, mais ɓe retiraki. Hari ɓe waɗa déclaration, ɓe inna kala wonɗo ka CNT, mo société civile naɓi yo artu, yo rendu otoje mum ɗe, yo rendu passeport diplomatique ɓe mum ɓe. C'est pour cela mi inni on, ɓe ko mauvais ɓe, ko anni ɓe, ko no jiifaji ɓiɓɓe maɓɓe hewira e ɗuma. Ka deuxièmement, min mi fenanta en hannde grève si waɗi ɗo, a yiyata ɓiɗɗo ministre jo hay gooto no jannga ɗo, itti sikke ɓiɗɗo député jo, ma ɓiɗɗo société civile, ma ɓiɗɗo opposant jo. E enen en continue e grève on, en continue enen grève on, ɓiɓɓe men ɓe yahata l'école. E deuxièmement, enen tammen on perdi, kamɓe ɓiɓɓe maɓɓe jannga, ɓe ara ɓe laamoy. Ɓiɓɓe maɓɓe ara laamo ɓiɓɓe men ɓen. Mawɓe maɓɓe ɓen laamike mawɓe men ɓen. Kamɓe kadi ɓe laamike. Cela veut dire ɓiɓɓe maɓɓe ngal laamo ɓiɓɓe men ɓen. Sa nani haa jooni ko ko maayi ɗo fof ɗi duuɓi ɗo. Si ko grève lamminayno gila 2010 arayno laamanooma. Ko ko Alpha waɗi fof hannde o yiltito, o uddita hunnduko makko kon, o nodda yimɓe yaltu grève. O mawɗo dictateur jo ɗo. Est-ce que ɗon faamude? Goɗɗo accompagne mo e ɗum, innon ɗuma. Ko ɗum min non ko haaju maɓɓe ɓe anndi. Ibrahim Diallo, yo inni ɓeyngu makko taw yo démissionnu. O innaali ɗum. Hannde ɓeyngu makko no mari passeport diplomatique, no jogii oto. Ɓiɓɓe makko ɓen no ƴetta charge. Enen yo ɓiɓɓe pauvre ɓe ɓen. Ko enen pauvre ɓe ɓe woni mayde. Enen ɓe alaa ko yaa ɓen. Ko enen yaltata. Torki mi jeejo les jeunes de l'axe. Grève ko droit, mais yugol wonki men ko ɓuri wonde droit et devoir. Ndaare action fof a yiyata suudu député jo, ni société civile, ni ministre jo. Hiɓe abandonné. Enen kadi wonen jiitiden fii yo koye men nde mawnu. Enen ɓe gawno ɓe jooɗaade ɗo nodda grève. Allah walla on, ta ko yimɓe ɓe, si ɓe ɓe maayi, mi annda si ɗo mari intérêt mum ka ko on ɗum. Ma blogueur jo hay gooto jooɗtaako ɗo hannde nodda manifestation. Wallahi billahi. Parce que mo anndi ko honɗum woni situation o. Mo anndi ko honɗum woni réalité o. Mo anndi ɗum sanzaali, waɗaali hay fus. Haa hannde o nanaali no inna ɗo. Ɓay tun ɓee ɗo maayi, ko wona maayde ko fiyo yimɓe on député, wona maire, wona ɗuma. Chef de quartier te waɗu ɗum, mi torki on, mi jeeji en. Haray, min si a suɓi, min Alpha Condé e Mamadi Doumbouya, président Mamadi Doumbouya, no ɓurani mi Alpha Condé laabi 100. Alpha sali mi surrane na, ko Alpha soki lan, tortiri lan, raɗi lan e leydi. Alpha acci plus de 702 prisonniers politiques. Aray, merci, ko min gongol les jeunes révolutionnaires. Grève ko droit, ko hiwgol wonki min kin ɓuri wonde droit et devoir. Iwo Hamdallah hakkabele. Mi weltike noon ko tawde hannde goreeɓe amen fop. Élément ɓe jeunes de l'axe ɓen fop famille. No ɓe didori. E journaliste jo waɗi erreur ka communication amen. Min yo supprime. Ɓay erreur o waɗi. O inni lan o ƴettani mi garantie supprime o, mais o supprime al, mais mo be anndi on no faalira, kanko foti non, parce que teddungal janal no hakkunde amen, lay yiɗi mo, ko neɗɗo mo mi teddini, mo mi respecti moƴƴano. Ma min journaliste ɓe buy ari ɓaawa mi jaɓaali waɗde vidéo, wallahi. Ko neɗɗo mo mi teddini, mais mi fenata, mi weltaaki. Mi weltaaki. Aray, deuxièmement, mi weltanike goreeɓe am wonɓe accompagné gol amen fop hannde fii yo men annditu mayɓe ɓen, mi waɗana ɓe sadakaaji, min toranooɓe Allah, hara kadi min geraali woɓɓe goo tawtoy toon. Haray, merci, ko gongol les jeunes révolutionnaires.